bandiraɓe on calminama on juurama on ñagama yaafuya ko salminde bandiraɓe foof e kuuɓal e dendagal asni balla eko taari ɗum en calminiɓe suka hen mawɗo hen debbo hen e gorko moni kala salminama juurama so wiyama asni balla noon nawi ha hooƴo hay goto en woppaka eyyi ɗum ɗo ko miijo ngo ganduɗa ko miijo sukaɓe asni balnaɓe foof miiji ɗum nde min miiji ngoɗo miijo nde min jii hande o saaha gonaɗo e caɗele gonaɗe ɗe ha tengte sukaɓe almuɓe ina poti darade ɓe balle e wonno ko ɓe tumoronkoɓe nde min miiji miijo ngo noon min jidiri minen sukaɓe asne ballanaɓe ɗo e galle he min jewtidi hen min gostodiri hen miijoji gam halno yimɓeɓe gummorto ƴeewa ballal no sukaɓe ballira hande o saaha miijo ngo yuɓɓinaɗo sukaɓe daari daadi moni kala ko wawi waɗi hen min gummiɗo min jeehe galleji he subaka e kikiɗe kala ko neɗɗo wawi rendina guilay kalis guilay maaro guilay gawri ha e foof rendina addaɗo eyyi ko ɗum woni min jiiɗi darade noon yidde wallude sukaɓeɓe e duuɗe gonɗe ɗo ɗe e seereɓeɓe e almuɓe mumen tawa ina ganda ina mbawa kadi aussi wawde dusde ɗumen ha ɗo e yesso ko ɗum kam woni hen ko miijo ngo ɗum woni kadi jaɓɓal ngal eyyi ɗum noon moni kala ne eera hen moni kala kadi ne yetta hen moni foof kadi darima hen fodde muɗum guilay doole mum guilay miijoji mum moni kala waɗi hen ko fonno wawde wadde ko eyyi ɗum woni hande jonde hande nde yummiraɓe ha e bandiraɓe rewɓe moni kala nan ɗo jooɗi moni kala nana surtina moni kala to heedi ɗo foof nan ɗon heedi ɗum noon moni kala yettama hen kadi jettoro te jettoro ala mo ɗacci guila to jonguro ha e almami ha e monsieur le maire ha dendagal kala suka asne ballanajo debbo en gorko mawɗo e suka e dendagal hooƴo enen dendi alhaali eɗen jaggodira juuɗe eɗen ballodira taw kadi ballodirgal ko saabu Allah ɓolo ɓolo woni hen ɗum noon eɗen duwono foof eɗen jaagono Allah moƴƴere kadi eɗen paanditi hen nde ɗo moƴƴere beele Allah ne duñcan en worodde rafi biyaɗo coronavirus oɗo kadi ko ɗum woni sababu ha enen foof mbawɗen darade hen mbawɗen hollirde hen doole men e sembe men kala ko mbawɗen wadde eɗen ballodira e mabɓe taw Allah kadi mo wona tan o maten wawa duñcande en caɗele gonaɗe ɗo hande o saaha joni won noon eɗen gandi so wiyama sukaɓe hande ref ono wonire e nder men ni wiyama hoto yimɓeɓe jaltu jaaha jeeloyo ko nande almuɓe ɓe dañat hen caɗele no fewi ɗum waɗi yimɓeɓe miijade wadde hono ɗeɗo programme uji guila lacceje ha e maaroje ha e meewo ha e foof rendine rokke mate ɗum ɗo ene duusaɓe e jammaji mabɓe ɗiɓe ponno yeloyade ɗiɓe jeeloyaki ɗi eɓe jooɗi e galleji mabɓe ɗiɓe mbawa wallodirede e ɗum kadi jaɓɓal men kadi haaɗani ɗo ko fuɗɗode tan woni ɗo sen ɓenni oɗo élément inchallahu taala eɗen piiɓi kadi wattude kadi koko ɓuuri ɗum ɗo kadi ha ɓeeɗo yajje mbaɗen erago banggueji foof mate ɓen mbawa wallodirde eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah ko ɗum tan jinnomi hen haalde